Ar hetto nana giɗam. Ar hetto nana danam de ko wayi. Ar hetto nana dandam de ko wayi. Mboɗo ero. Hannde ngonmi fof ko tan. Amadou mbaɗɗa? Wallay, ana yettima salminande? Eyi, wondi ko mi yettima, koorka kam mbeɗa tampi. Bamma kañum fiya fof dañi hoɓɓe ɓe koorata. Ɗum kam woni tan ko hamnade tan. O yam yo, oy. Haala. Mbiɗa anndi ka dawnoɗo pale? Min ke hannde ko hay farata mi jarani. Baba Laye, woppu ɗeɗo pale. Woppu ɗe pale, wata yande toon, ndonka gumminowo. An yimɓe ne ngoni e lewru koorka mbiya an ka gorko mawɗo. Aɗa yaara, aɗa yaara pale an. Mbo sukaaɓe njeya toon, wata yande toon. Wallahi wona sago, mbiɗa wondi hay faiblesse ni. Faiblesse de ko korka, faiblesse korka, faiblesse korka. Fof yimɓe faible quoi. So mboɗo wayi ɗo ɗaanaade. Jooni ɗum ɗam mi yiyami an. Par ce que babam jooni jooni o arat ɗo jooni mo luuhay ɗo am. Te to ngonmi ɗo ko mi korɗo mi wawa luuhayde. Aɗa mi yiyami adda ndiyam. Mi lallita ɗum ɗam ɗum quoi. Woodi, haɗi ngonmi ko welte nam teralli ne woodi. Mi yiyami adda ndiyam. Mi lallita kasuji ɗi. Ko woni ko mayde suusi reedu. Aduna weli so weɓani duumaade. Acci me galle muɗum ha 20 heures. Mo humtaaki jooni ko humta. Ay sago. E yaha tan ko ɗaño galle janani. Acci mo galle ma ha 20 heures jooni. Ha Basiru ara, min tawi ko jaas. O andan kam men. Wallahi. Ɗum koy ko ara e Amadou waɗanno ɗo heddi ɗo ha. Ɗum ɗo ha 20 heures. Ɗo kam so jaɓi. Janngo mo hoorata. On tol jaɓi joom jam. Assalamu aleykum. Maaleykum salam. Ko o boni woni Ablaye? Hol bone an jaas on ɗaccimi ɗo ha 20 heures? Anani, a ɗaccimi ɗo ha 20 heures? Ara, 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 ara. Ari e laawol ma aɗa humtini. Woni feere. Pindinami humti o gallam, pindinami. Kono Ablaye feere ma boni. Basiru yo feere ma bon. Ko woni? Nen modde ma ha heewi. Wona e yoni. Ko si ka, i ka suy. Ablaye an yimɓe ne ngone e koorka, yimɓe ne ngone e o saha joni mbiya heure yoni mi tawma aɗa yara. Ablaye hammane. Mbiɗa mala kay. Kono ɓaleɓe deedi 20 heures no yoni, on mbawa wiide mi marta mbiɗa humto. Wi he, ko maayo. Baba he, baba he. An baba o wi yo sukaaɓe makko ɓe kaɓɓumo galle makko to. Wi yo sukaaɓe makko ɓe kaɓɓumo galle makko to. An neɗɗo worata tan e galle aɗa waɗa tan bêtisaji tan ɗi ganduɗa hoore ma ɗi hay goto famata. Mbiya 20 heures, yimɓe ne ngoni e 3 heures, mbiya 20 heures yoni. 3 heures. Yimɓe ne ngoni e, joni, joni selifana juula. Aɗa haala, haala 3 heures yoni, aɗa ga gorko mawɗo kelli mbaɗa, mi ɗo siya warga wacce biskita jakka. He, yer. Ala, min kay téléphone am joni ko 20 heures. Nani 20 heures? Woyi feere ma boni, téléphone ma ala heure. Ah. Joni gonɗen koye 15 heures. Yo neɗɗo, yo, woni 15 heures ni yoni joni joni. Min mbiɗa wulnata e anda ko wulnata. Ablaye, anda ko wulnata e tan. Anda ko wulnata ata e kiwa. An ko anda ata e 15 heures ni an, ata e 15 heures ko mbaɗa? Ata e 15 heures ko baba wino wonde koɗo mun sellani, o hoorani. Koɗo o wi yo mi wulnan ɗum ata e hade mun erde ko nanga ata e. Subhanallah. An ko atay, atay, atay. Woni subhanallah, atay. An ñande fof aɗa, ñande fof tan subhanallah. Mukilo. Hono? Ɗo. Baba, baba, aɗa no mbatta? Ɗiɗi. Aɗa no mbatta? Nawmoro sukaaɓe makko to galle makko. Mbi, si Allah yoɓe nangi. O bonnul ko hono. Anno yimɓe makko. Mi nawma mbaydon toxon. Ay, mi siwtori ni. Piyamo tan ha cekki bonde ɓiyam. Mi siwtori min, mi naflano. Oui. Mi naflano hanki. Kadi ɗum ɗo so tawi yettima, mi hettima men. Ala bonnata mi naflano. Eyyi. Mi naflano hanki. Mata yahan to Ceerno Lamine. Walla Ceerno Alassane Sy. A yahan toon. Min si Ceerno Alassane. Ablaye, ko wima e Allah. O wi sa naflay, sa naflay dagay. Ko ala naflay. Ceerno Alassane Kanko wima noon. Cuurata Ceerno Alassane. Eyyi. O witama noon. Minen fof hamin gandi mo. Kala no jooɗi ɗo hamin gandi o haalta ɗum. O witama noon. Feere ma ko o boni, a anniya e hoorde, a ari ɗo, a tawi ɗo, baraɗa siwi a yari, a wattini wiide a naflayni. An babiraɗo mawɗo poɗɗo wonde sallu juma hande o, aɗa daro wiya a naflayni, a wawa hoorde. Min komi neɗɗo mbiɗon sallu. Hoore kay. Yo, oɗo anda hay ko haalata. Hoorde nafi, hoorde nafi. Baba Laye, hul Allah. Hul Allah. Ay ngala koyngal ma ngal, koyngal ma ngal ɗo. E ngala toon. Ko toon? Yanande to. Ala, ala, he, anda ko Gongal ngal nena boowal. Ay, andu kalɗa. Min ɗum wala e gaajare. Gongal ngal nena boowal. Andu diine ma. Andu diine ma. Koyɗam ɗiɗi nani. Amadou. Mbiyam min yanade. Andu diine ma. Ablaye. Koyngal bamma woni yanade, ɗum woni bamma yanade. Ay, Sidi. Min ɗon ka yanade. Ngati ɗum ɗo mi wawa haalde ma ni, ngati komi tampuɗo, komi puɗɗi tampude seeɗa, komi janoɗo fof ceere seeɗa. Pour mi haala ma tan ha haala, ganda no wayni. Eyyi, mi naflay. Diine ko diine, wiya ko yo rewe. Mais koorka e naafila fiyindirani. Sa naflani hattama hoore. A jannginama a famata, a findinama a famata. Joni hedden ma tan kadi wata ko bella. Ay sa maayi, ma taw ɗum toon. Ay Ceerno Lamine wiyatama noon, Ceerno Alsane wiyatama noon. Hande o kañum mbayi toon tooson, eɗen gandi naafila e koorka. Hatta ɗum hoore ni. Amin gonama yaware. Ñande ngarmi ɗo kalanam haala kejjaji. Ngartum ɗo joni keɗa haalam haala mi naflani. E joni wona mbinɗa mbiɗa hay soko seeɗa mbiɗa janngi. Eyyi. Naafila. Ka oustaz gonnoɗa kay? Naafila, naafila. Eyyi. Wiya kene moƴƴi. Naafila wiya kene moƴƴi. A nani? Naafila en kejjaji en. Eyyi. Wiya kene moƴƴi ɓural nena hen. Mais wiya ka sa waɗani ɗum, ene hanma hoorde. A so tawi a naflani aɗa wawi hoorde. Aɗa wawi hoorde sa juuli geeƴe ma. Aɗa wawi hoorde. Joni wadde onon no ko keɓoton to tan, ngare yonti, ngare yonti, doli dolani tan on ko goto fof ene ƴeewa promotion ko lewru ndu, ko lewru moƴƴere. Kala ko ndewɗa hen Allah. Aɓena. Ya wadde min mi formani. Min ko promotion. An ko gese tan, gese tan a juulata, a hoorata, a Baba, baba, dus, baba, dus. Ñande mi ayi ko jooɗon ko warjam ɗo. Baba, way jam jam. Min mi yahani dus. Baba, way jam jam. Mi yahani dus, mi Baba, aɗa no mbatta, aɗa no mbatta. Nanngumo, nawamo galle Ceerno Lamine en, walla galle Ceerno Alsane Sy en, o janngoya. Umum no ma galle. Ceerno Alsane Ceddo mbi ganna sama rem ya. Kanko wi mi sa naflay won hoto. An, an, an haydara, an haydara, ko ɗa noyre ko piɗa loosi ha. Onon mbiɗon, oɗon mbiɗon, oɗo mawɗo, oɗo mawɗo kam o woppirta ndani. Ñanden ko kejjari, hande ko naafila. An holno korirta nder diine ma? La ilaha illallah. Bandiraɓe, gande diine mon. Min goɗɗinimo. Kono ay gueɗe seeɗa jimi kam min tan, min an toñima. O dambalo sa acci ɗum ɗon ɓaari ɗo hen ko yarata waɗa ko. Wonni kino ɗo seeɗa, siñi kino, siñi kino, siñi kino. Ha para kala ko tawi ɗo galle he ñamat. So hawre kuppo mburu ñamat. So hawre warga yarat. Ɗo joni o, oɗo joni mo nawnom dépense joni. No yardata oɗo warga. Kono baba, o ko moƴo. Baba, aɗa andi erreur mo mbatton, jaafoɗon kam. Aɗa andi erreur mo mbatton. Ko onon e makko joddoto e yimɓe woɓɓe. Ko yimɓe ɓe, woni yimɓe nen toon e mon, jaafoɗon kam. Ko haalaji goɗɗi tan ɗi ngala ɗum ɗo. Omo jeeya hen? E nder hen, noddon Ceerno Lamine kam jooɗo. Jooɗo. Haala noon, haala affaire diine. Nam, kamɓe wonɓe toon ɓe, ɓe mbatta ɗum, ɓe nana hen, daña hen kam ngartam. Kono poɗɗo dani ha joni anda diine mum. Sa fini kay, haade ma yarde, aɗa yarde. Mais ya ƴeewa boowal, montor ne waɗa trompé neɗɗo. Ay kanko, wona o anda wonde ko pulana o. O hoore ko watte hen. E joni. Mi jangginimo, eyyi, mi haalnimo, goɗɗo haalnimo, goɗɗo haalnimo. Joni heddi noon ko mi namdo Ceerno Lamine. Joni to koɗo woni nder. Kono kay hankkadi ma tawa e siɓɓin toon. Hen kam. Walla bonni o mojo soro goddol. Ero soli goddol janngol. Woyi heega Ablaye Feeru mum bonni anda heure. Ene tarda tan tardini hoore mum. Ko wela ala, ko weli ko dumotago. Ala ko dañe duna, gongel mo ala kille gondigo. Nangi duna ma op. Wadde op.